Warahmatullahi wabarakatuh. En bandiraɓe on kofnama on kilanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. On nyalli jam to barka machallah. Barka en be nyalomare jumɓare. Allah hokku en barka nyalomare man, nyalomare bo latinde ragarere nder lewru Ramadan. To Allah hokku en barka nyalomare majum. Allah jawanen kuuɗe meɗen, jawanen ibadaji meɗen, jawanen jule meɗen be nafilaje meɗen be sumayeje meɗen barka annabijo sallallahu alaihi wasallam. Mi wardan en be video kesol holi mo ƴamti en ngara video dow ko en giɗi hollugo on ɗo. Oyi masalan jotta kam oɗo connecti gal Facebook amma o yiɗa ɓe ndara mo oɗo connecti o yiɗo maska konte mako ko da oɗo connecti o yiɗa ɓe ndara oɗo connecti en andi ɗum woni gal WhatsApp en ɗo ngaɗa ɗum ko nde be nde en ngaɗi videoji ɗuɗɗi to ton inchallah. Ngam majum mi yiɗi mi holla en je Facebook bo bana ni. Amma kadi bandam aran man ni hidde ko en puɗɗa hollugo ko en kollata a lara videoji meɗen ha YouTube bana ni. A nasti aɗo lara video meɗen banni ayi ha chaine meɗen je YouTube Fasaha TV a lara nda haɗo waɗi zabone banni nda zabone haɗo a wara iya doton to a yi doton a yiyan nda partage a hosa iya doton a partage nden mangol hala sai nda haɗo jem a hosa waɗana en jem bane a yiyata ɗo inchallah en abona banni a yiyan haɗo waɗi zabone a hosa iya doton zabone to a yi doton a wara a mema notification banni to a memi notification wara hosa je tutte ɗo to a hosi je ɗo waɗi tutte ɗo sai a yiyan nda haɗo waɗi partage a iya ɗo partage waddante kujeji mara banni nda ɗum ira da WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, Telegram nda ɗum be ko nandi be majum. To mangol hala nda jem haɗo a wara waɗana en jem banni banda inchallah sai a waɗana en jem banni to a timmini en continue video meɗen bana ni. Amma to a lara video meɗen ha YouTube a habdani a lara video on sala caka inchallah tanni a waɗanai bo video majum jem mana like. En jaha en continue hundere meɗen aran man ni a nasta Play Store a télécharge application ɗo application Messenger ta wala application man a télécharge application Messenger ɓe bo ɓe mi tammayni to woli mo anda application je Messenger on nasti Play Store meɗen en binda Messenger to a windi Messenger a tanti application man bana ni nda ngel man fu yiɗi mise à jour en ngara mise à jour application majum to a yansani ngel timmi ngel warana téléphone maɗa banni sai a wara a nasta nder application man banni ok to a nasti nder application man banni a yiyan ha les nda ha les haɗɗo didi tati ɗon ha les ɗo nda haɗɗo ha mi sampi ɗo to sai a wara a mema ha didi tati man ɗo to a memi ha didi tati man ɗo a yiyan haɗo waɗi paramétre nda ɗum ha dow haɗo waɗi paramétre je taniro téléphone am be français on be anglais on to banni man on nda miɗo sappo kala ha en jahata pat a mema ha paramétre majum to a memi ha paramétre an sai a lima go'o ɗiɗi tati to ngam konteji ɗon ɗiɗi ha téléphone am miɗon mari page am miɗon mari bo compte am je simple to kanjum holli am ɗon ɗiɗi haɗɗo ɗo to a wala haje memi ko hatte sai a wara a mema nda haɗɗo a yi no ngel woni nda ngel ɗo kangel ɗo a warata a mema to a memi hatton man banni a yiyan ɗo huɓɓi banni to sai a wara a nyifa ɗo majum ngam latago aɗo connecti wala mo larti to aɗo connecti sai a nyifa ngel banni to a wari nyifugo ngel nda ɓe hollete a yiya nyifa je 1 heure na a yiya a nyifa ngel je 8 heure na ko a yiya nyifa ngel je inutile dow heure jetati to ko bo a waɗan dow custom to ta yiɗa ɓe ndare jo kala wakkati fu a yiɗa ɓe ndare to aɗo connecti sai a wara a hosa doje ɗo to an ni kadi a suɓa to a hosi doje ɗo ok na banni to a nyifi ngel banni sai a wara a yiya nda haɗo pause nda haɗo waɗi pause haɗo to sai a mema hatton to a memi hatton ni shikenan ngel nyifi daga jotta wala mo loroto lara ko miɗo connecti na ko mi connectayna ha Facebook amma sai dai an bo koda goɗɗo ɗo connecti a larata ɗo ɗo connecti ngam aɗon désactive je maɗa to a active foti a lara an bo to goɗɗo ɗo connecti kanko bo lare to aɗo connecti mi tammi on paami bandiraɓe on kofnama on gilanama hayruji ɗuɗɗi partage video ɗo ngaɗani video majum jem ɓiɗa enen zabone on abona ha chaine amin je Fasaha TV ngam Allah ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah so jan foti ha video je yeso.